ko amna mimi miskin mi wata ma jomdirde am mi wata ma jombude an tirɗani ça c'est impossible e yiida e yaada si tawi a faala heɓande hoore ma si jom mbalan ɗum kadi na probléme mi wallete no heɓirana hoore ma hara a heɓanayi hoore ma vraiment ha ndara tawa e woni niveau goto si tawi a faala ƴettude niveau an golla ha heɓa mbuɗi ha sike tawa hihi henanama meritila ɗum na probléme mais min nomila andi hiɗa méritila min kadi la mérituma fi ɗum tagaha ko aduna ɗo min ɗum moodi mo mbiɗa go'o ko moodi yurmeteɗo ayniɗa yurme si accituɗa ko wonɗa wadde fof ko anɗa dankiɗala na figo ɗimmon ɗum ko neɗɗo wonɗo honnête tawa hino feewi allah yiɗa feewi ko ɗum si wajotoɗa hansa hade a yiɗa yo waɗa a faami e neɗɗo jokkirowo goɗɗum goɗɗo hara naafi goɗɗum ayɗen tati si yaltodiri e marɗo tedduma yimɓe on mi faala ɗum noon na goto si wona an barki si wona an barki siɗa faala ɗe moƴƴine kaydiji ma ɗi yaha taw wono ya enna ma vie o ɗa faala atta jombala ɗa faala yaade min ɗum na probléme ma kono a wonayi an barki wona hunde am arrête arrête non non c'est bon c'est bon arrête barki accu ñamde hoore a fittanino lam wonde mi yiɗa wulla han mi yiɗa fiyamde woɗɗala waɗande ɗum ɗo so par ce que ka neɗɗo marɗo gikke Bunaya. Bos dikarti. Peti Allah sanzi ngor na manande. Bellete Allah sanzi. Peti nen la wicci milo peti do mino duma hamiron. Yafo. Kono na ko to blawa. Ko faccanda na. Ko mi wicci no mino duma hamiron. Yafo gra. Ko erreur wadi aw. No na hunde no ko non ka tabo da wat ay ki gon ton. Ko na ngo gouvernement ngon na lawo ngon. Ko no sawa. Sama da jam. Siete. Yan julen nga joten. No. Accio mingo ajo ngare do fi ya walli to lando. Tiji din c'est un peu compliqué quoi. Non min peti. Min bay tum yandi wada mari objectif. Kan tumi gol taxi moto ha yalti dum tawi wada resisimo. Min ka ko fada wonna mi walti tuma. Fami peti. Okay la ngidi. Male na auto amun no jengere. An ko dimbe be fono inu de moni patron. Jon kara momi ulli ajo ngala walli tade fayde. Na la mari. Fus mi ala gram. Na duma. Na auto ko mon no jengere do na auto anno. O debbo go no yiɗo America ari hade mo faala men jommi nder ko a faami ko wanna mi accita taxi moto ngade o futike sanjude wi'a mais yimɓe ɓe nguki hakkundeji amen ɗo naafigi ɓe waɗi naafigiyagal ɓe coko cakanni to mi annda ɓe waɗi gere karmo koye ɗum ha ɓe hokkiniri meji on gon quoi joni meji on ko noon joni min abi ala kon ti geral mi jeeji ha mi ronki impossible mar sali quoi billahi balejo no balejo no bonindene billahi tinaru naari ko ɗum ko man ko occasion jana yalta ma ɗum ari on di tañini ke fiji de ngade tenket no gada savale la ngandi sabe tay ko gera iway jingo tino yirma dum arta nan yemi perdre espoir jeeji ha mi ronki impossible to mi mandade quoi ni mi artino ka samburu nganda kam lojo noda ande ara o ittilanno ngade ar ko dimmo jam to won non quoi joni situation on change kadi complètement billahi problème e bido billahi jono Allah wadi bon wontino sellira so kaka bete wa wujja goddo ko dum non yo kindiri men situation ni fo boni quoi billahi jono on ti be quoi la ngari kama ada andi ko awola ngam musude moto ngol la jon ko ya walla me go moto on quoi ngol non no ma fonde ngene golla mi jonna ma fonde to ngene ranga ci fi Allah lamma pini fi Allah nyande atunda moto kon wina dan min ma taxi moto c'est bon ono famo piji din sanzi kadi nange yaltu ngoli na taxi moto c'est bon David awida grand ino moto ma min ko mi sonjoto kanange ko am heba no ngoli la kadoti yoko yo moto ma jon ala moto ke cetudon non dal gay reseti da do anola moto on kunda haare vida no do wadede makko keton non gra fi Allah ay min da fala calcul de recette jidim do ma do jonna la moto mi golla mi yobita dum no fo ko ayejita o feji kon ko asin tokke mi ala do jonno la moto burma fi Allah ara mi calcul recette jidi do ala mi jonna ma moto ket si mi calcul din nango jon do ala jon goldi do ndire den do ndire deja ko e pini ni mi ala do wotere moto kanko fop ko golde peti ko 16 ara ko wali ni recette ki mabbe angina na okati ma kiliya ngala ko ni ko do peti ko gollude normal min de dana fanare jodo yotte mina ko wono la jam fanade
Jam faki ma. Aja filande parce que gollo peti ko golde 16 ara ba ni reset. Kilia wonno me ala anti ay tan gwana jonde ma do reset normal on suma tay mi di fiancé ando ta kanko la zere quoi. Biti hari mone mo monani no ma kam yiro ma ton dala ina resi sari mone ngi me ati di mone quoi. Yani ti ko da ko de nyande quoi. Arda no garda mo tun ko sik peti man kayas man ko. Pardon. S'il te plaît fiala jo fiala walla me bam. Sa ta ke do gol fi Ala do. ayo ba ya reset yo billah. Ah mali ala mo mi yado fiota fi moto gurma. Famu fiala. Ay se mi wadi ma piji go me andu mi wada ni ma piji go kan. Ni busa la ni na gol sina min ko mi yidu ma ko mi holi ma bidu ma golle. Ko dum son jilla a partir de maintenant no mi pino hakki. Ara sigol ko feetu do e man ga ari man. Joni Daga candar golle. Fala joni fiala joni ko monda mi wata be ni ante kay ko mi yobira do normal quoi bada mar annexion vidéo fiala arrange am ti mi wona don kene quoi a ko Sa yalta nder ka billahi ngam akuni Allah lati mo ha. Billahi sim yalti bu dare dari garam ko billahi comme c'est ya c'est a fami. Bi reset yandi di tiya awan anta walle ne. C'est bon. Tato Sim yalti tay ma don tay ka ko comme tay do. bunaya wadna ngo satino kat no ade fuɗɗi torto aduna mum ari feere bonde ko wila bonere anni e waɗaki e neɗɗo ko dugol yagal yolmi ko bro Voilà, ça va? kono waɗi ndiɗa andi ko waɗi ko Ah bro, laisse tomber tout ça. En fait, au bout de la nuit, tout est. Ko halango no fi mariage. nana Mariage. jomba waɗi Bien sûr, mi jomba. ka village ka famille ka Arrête bro. Ko kon hakere ga mi jomba. Déjà kadi mi vejjitima halango. Ko pantan ko wo mi jomba. Ko ndu waɗi a weltaki. Bro, a weltaki? an yombon jommi nde Il pantan ko. Et c'est une bonne nouvelle. Bonheur an ko bonheur ma. Avant tout ko en gore be weltuɓe. Min déjà mi wejjitino kala ko fiɗɗi. Kala ko waɗɗalan déjà mi wejjitino mi haalnima no nickel. A faami. Mi faalan kadi ya wejjitu s'il te plaît. Eh bro, on doit weltade. min nalma goy lammoni Ko no waɗi. min nalma lammoni de no ange fiancé a won jomminirde Na fiancé ma ti. Na fiancé ma. c'est bon min ani andi ko no joni dawa yaade quoi Mi wejjiti fi ɗum quoi. c'est bon Allah moƴƴinan o dawa yaade joni Mi wejjitima noon kadi haalangol. Ka woni paare. hey Ko no waɗi. ɗum ay film ara koye film an tiiɗa nde ara ko film no fela ɗum c'est impossible Ɓe ñande. min ni ko mapinila kono mi heɓira motoro am poussé mi fuɗɗito golle an e bete par ce que min gollanni jiɓude fiya C'est pas grave. Mi soode taxi won mi conna. Hara ɓernde ma nde walike. yaw fiyalla Mais anda. fiyalla barki yaw Mera ko mara ɗa. s'il te plaît yaw yaw Ko waɗi. Eh. yaw Ba fangal. yaw Ko waɗi. a yahay goy yaw Ko ne. hakkirɗalande wondeje quoi Waɗi ko ne. Hmm. Moƴƴinde ɗum. sike ko mi yiyata mako haran walanila hande miɗo weltani Allah miɗo weltani kadi Aissa sabu ko kanko okkilan hakkille no mi kerda ɗum ɗo fo ha mi heɓuma sina ɗum lawotono fewndo ko lawotoɗon taw mi wawata heɓɓita ko ɓay mi andinima goɗɗo yawata andude jiɗon surtout si tawi fewndo ɗon o mapaki surtout so tampa façon ji kono ɗon pellet siko Hamza jombunola harayno mi perdi Mi fala ya wejjitu. pellet mi yiɗuno Hamza mi yiɗanimo mi hoolimo kono wo ko aduna ɗo jawon ɗo wo hooletake Ani ko mi halantan. Bantan ko. Ko feƴƴi ko mi fala ya wejjitu. mi weggiti ko feƴƴi kon mi wejjitay hiɗa wejjintintela sabu naɗo hollude kan gikko gon mi heɓali ha hande Bantan ko. Andi ko mi halantama be ngoto. Ko adna ɗo. Goto. Jombata be ko. jako Ko be ngum jombata. Mo kala ko giɗo mo wonde tawi. Hande ko mi ɓuri e weltade.
komi heɓuma ko gurdam am ko tawta hiɗa yiɗilan hiɗa yiɗanilan hiɗa yiwde siki hiɗa yiɗi kala mo yuɗa e fe am franchement la weltani Allah simi heɓanama lawolno tomi feetu mi batti mi heɓuma Tata. Mi yiɗo goɗɗo. honno yuɗa Jako ni labiraɗa. No. siki amadina franchement Ata. Anno min la weltani. destin o Min la weltani Allah. Ouais. La welti kadi tawi ko an jakka mi hawrata e muɗum. La weltani kadi Hamza goy parce que andi kala e sabu mum on. No. Mami itatano ma. Honno mi yirayno ma. Jako ni labiraɗa. ɗum noon Wow. kadi koye muyɗe Allah ɗe woni a faami déjà c'est quelque chose qui est prévu quoi a faami so yino kadi ko sabu Hamza waɗi hande ɗo annidirɗen hay si Hamza arano donc fewn sabon kadi ko Sabon kadi arani. merci Et puis kadi mi falama haalande hunde wotere. ok Bébé ma no jalousie kam wi koɗo sa yehi hay so goɗɗo ndaari mayna miɗo mari goɗɗo ko suudu. non t'inquiète Jalousie am ko yarɗa wara no luwude par ce que wara dañi ko ɗum noon la woni ma. t'inquiète ɗum hay so mapinali moto ɗum anine he min barki komi fima an tun an Wow. kadi ɓeygu am ɓantan ko ko a fi amin tun Awa dow miɗo yiɗi yayiɗan ka labaɗo yo mi faala yayiɗan ka wona fiyam min tun. tembe